sëf bi am lay jallu fuf tawhidi koro njewtidi de e min njewtidi kanko de ko halanno hangi heccangi ha jono wi kanko ko hen hedditi kanko ko ko parlo o yidirani kam haydara so wana dewgal min non nene so mi yibbawdo wallude men alay soko mi jabare sede sabu so tawi a wuppani walla min mi yeeyo yani en nyamata so mi yibbawdo kam jogade alay soko min mbaan mi rewde kanko taggal ni mi halni mo non deram e bowalam fof o wi kanko tawde tan mo yidi mi ko mbaaw mi yidde aduna fof o mon taggal Allah mon taggal joni mbaaw mi wiide kanko alhamdulillahi rabbil alamin Allah tade arobe do en be fof hay gor hen halani hala dewgal oɗo ari haali haala dewgal joni ala ko jumnete hen mbaɗami joni ko ummade joni yahto kawma kam mi haalan ɗum haala haala ka ɗo humma dewgal ngal ofdere mbaɗaniya galel men naraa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 a
amuji fusa galle mum na galle jien nan don de galle mum be doro enen galle men yana ko dum woni ko yi dow yi mbolum ya so ari hay sin no tay ko bol leedi xal mo nani fidina a tay ko di jura no dam ngadan ko ala na la jaba ra ka jaba ta mo jaba te belan ko nanem ko holno wori ibrahim hakkunda be ma boyi duubi joyi wana balde joyi temi sikku an sinna a darni no koyde ma eleji nden ko motta halde kono hala dewgal yejjitel debbo non so yontire sede so yidde sawdum tan yore temi a majjan gillam hakkunda be ma en boyi te sinno ko sagam so wiyama ko ko ni hukku yo so ko suudu ma naata kork etu mino feew kalam tuma kork bida ko duubi joyi wana balde joyi korko fra hal hala gimi sinno ari yidim wana ni wayata mi kay a jolni njamfata kono kork wiyanima legal ngal kono aduna fof dandi ibrahima kork yiddi meeɗa joɗade gallam kabboto e waftu taw mi aran gayani yiide ibrahim fam min kork mi meeɗa lelade jamm ha miijimi goɗɗo ma resa ma wona an aduna noon ko allah hoddirani hay goto wawa hen haydara innema aade mo mbawɗa yiide koye fodore yaha ha joni noon ko noon tan jirɗa ɗum an ni tan jogoɗami wadde an holno mbaɗen korko min gonda duuɓi joyyi korko fina ñalawma tan mbiya korko aɗa woppiromi ni hen tan te ana hoorema an wino aɗa wawi joɗade duuɓi sappo aɗa faɗami korko neɗɗo immo mi anda ko espagne mi anda ko allemagne mi anda ko holtonummi andama jamma andama ñalawma aɗa tan adda jawdi mo ko anda noon dañiri jawdi mum tan o wima dewgal mbiya aywa korka aduno juuti koyema korka artiri hakkille ma ko hanki wonno korka mbiɗa yinma temi ancatama mukki korka korka holto paami holno mbaɗanmi korka ɗum tan jinmi kalnaka darane ko an tan jinmi ibrahima hanko dinne balle ngala ko gasanno gasi allah waɗi foɗore mum joni kay goto fof yo rewru tindi mum mina ñagonoma jamma e ñalawma yo allah hokke debbo mum jidda allah hokkuma ɓesgu hokkuma jidde balde korka oto wiyam ñagontomami ala a waɗi ko welma ko mini mi wawa restude goɗɗo ko an tan jinmi ko an tan jiyanmi joni kay yo ibrahima sakku feere feere nde woni yo ibrahima warto ibrahima sa waɗi noon min holno mbaɗani ala hoto dañnam korko hoto dañnam aɗani ɗi bojji wona bojji gonga ko min fonno woyde daña sens nda hay colli ɗi na gandi ibrahima ko korka tan yiɗi ko an tahi mbiɗa warto hunde fof mbiɗa waɗa pour weltindema fina tan mbiya ara jamfomi ya noon aduna noon ɗon ma nimsit nda an e hoorema aɗa andi ko min ko an tan jinmi
ittata goddo e aduna baade ko ni kuddirɗa an wona Allah huddir mala annana yiyata min giran ya ala ibrahima jotta moji an hankimi ari galle mo kono bimbima yalti ne woti hankimi artani jettimi de jiin bagage tan pin binum fami galle korke te gandi gila ngarmi dal la kuna yino yidi korko to mo ganda mi waawa jodal mi yitan fami galle mabbe jettimi den Allah waɗi kitta tam non jinnaaru makko min jewtidi affaire ko min telefintino min kalde e lettre ko bo min nandiri hen affaire dawgal wonno jonon gartumi galle halan ɗum jinnaaɓe jettimi tan ɓe gone halandimi haaluji bo an dal ɗum mbaɗɗa koko welma ko an jibini hoore ma min jeganuma ɗo ko ɓi gorgol ma awo Camara ko on min jinno ndesa a famidi par ce que on woni kalano men yummum e nene ma jarata e avion ngaji ja voyage no diwa gana denkoga mbime min dal affaire jam dañal ɓen so no jogui kalis min ha jaɓala hen so ngala ha jaɓala hen mo jinmi res on nan jinmi res jinmi ko hande ko on jinmi res dokke kam on te on mi nandiri mum ndesa ɓe mbi kamɓe min gala hen ɓe jiiɗa tan ɓe jiiɗa te ɓe jiiɗa jinmi noon tagal ɗum bo mi ala mi yewtini mi haalama nene on on haala kan haala joli hakkunde me jinnaɓe joni so on miji joguiɗa hen on sagal ne mballitami so wonno saga jinrayi yumma aɗa andi yumma ene ñaaɗi jewtu joni pontirdayi mo ha tan daña ko jidda wona gonga ari ɗe mo ñaaɗi maire ono ñaaɗini gonga kono noon fof e waɗi noon sara neɗɗo sata ko ɗum roku ɗum ko yiɗɗi mi ɓernam jaggui ko on mo jinmi o kamɓe so mbiyaɓe dokkami goɗɗo sellata sa rokkama debbo ma yiiɗa on mbawa wondude tagal noon min mbawa wondude jinmi ko mo jinmi o eɓe dokkam ɗum min ko on tan aqilam jaggui ande guermi gawa ya wallam ko pour mi rokkuma kalis joni jahanami galle men mbaɗa affaire dewgal ngal huume so dewgal humama kadi mi fooliɓe heddo noon emin mbawi fundirde mabɓe soko jinnaɓe a fundira mumen tan wona ɗum jinmi ɗum noon da ujunaje sappo nayyi bo gara jaaha ɗo après jiiɗo da a fami eyi ɗum ɓuuri min da ujunaje sappo nayyi sa yi yo dewgal ngal kam yo huume tan sen gardi noon so sen jinnaɓe mbawi fundira mumen kammimaga joni ko ta toon fani eyi da ko ɗum mbaɗa ya a fami sino den no fewi eyi dawaɗa mawɗum ni a jarama a jarama nde d'accord a jarama min noon mi ala jonta mine Ablaye min jewti joni koye laaw noon gonno konko nulimi konko totim kaare o wi noon hakkunde e makko e korka min kucca hen jonon haalis o so Allah jaaɓi koye makko leeli kono wona ga en eyi ɗo ɗum ɗo noon so Allah jaaɓi mami totu kaw makko Samba kucca hen so Allah jaaɓi bon min mi ala jonde min gara min min de Ablaye Diallo kam ko tinniɗo so Allah te sehil makko o kadi ko tinniɗo ɗo tawi kam ɓeyɗaɗo hottinde sehil makko o mbiɗa jogui banam gorko moƴƴo gonɗo olam ne wiye Alifa kala ko wino e lettreuji walla o winde o haale téléphone fof o waɗi joni noon mata ko enen keddi enen keddi hen min keddi joni kay heddade Allah joni kawma Samba taade haaliss o ari tami haalninoma haala ka joni hay koye kawma Samba fami mi totta ɗum haaliss eyi solle de wadde min madame yahdan yahdan eyo salamu aleykum jam kirron hoyo eh baba Ablaye
ko neer ma haali ko ɗum woni wala ma waawi o wi mbiɗa ka kaldaɗo ha nadiroɗa heddi a heddiyaɗo haɗa aɗa ɗuman ko noon wimi ko haalimi koko gonga ko mbiɗa ene kaldaɗen nde no ayi oto geñum argay to pamodir argay pamodir ba ko jiiɗa ɗo min mo kaldumo sodebo min wurata mi lettu gilebol woni espagne ene winde mboɗo winde ɗum mboɗo kele ɗum ɗum kele kele min kaldi hamin nandi e konngol ko gartumi ko jettimi de yana jettimi jamma hitte hen mi yaha galle mumen ndimi ɗum min jewtidi hen fannomi noon ko ha garo joɗɗo ɗa nene mi jooɗo mi haalata ɗon wonde wonmo ndimi mboɗo yiiɗi ɗum mboɗo yona ɗum min nandi ɗum min kaldi kadi dimmi ko dadde ɗum mi adda ɗo sade min mi jooɗa komi jawo hawre jaltuminani mboɗo yaha galle mumen nden noddimi ɗo wimi argay gari moni haalande mono moftannomami ɗo ɓi gorgol ma kaari hen ɓi gorgol ma kaari hen mais mbimi ɗum wona pasque neɗɗo rettat ko yiiɗi a faami mi rettatami haalanayi noon jibinam barode mon fof jarde ɓiƴe sikkuno an sa jibinama kotomo amni mbayata no yumma wayni ko noon mbayata min meɗen lullade jignaɗam hay goto te yumma gueɗa rewe galle hen meɗen lullade an aɗa tawte feere kam aɗa windodira e ɓe mi anda to ummi mi anda fof ɗo jeeya aɗa windodira men leytoruji secret an gaani ma fof kon goto mbaɗa ɓe otila jeeƴi gon kono andi ɗum boɗani weɗar boɗani min mbiyata ka dabbo nayi mbaɗa haalade jambo mbaɗa haalade jambo man sikkata kadi ɓe nafatini galle komin jeeyi ɗum somi ɓenni ko nene ma komin kaali galle fof ko ɗum o haalni no mbiɗi gorgol ma on hokkan ma aɗan nene ma yawa hay goto yawata ko ndanan min mbaɗadi ko ndanan yimɓe ne gandi ko ndanan gorgol ma haw yimɓe fof no gandi ɗum ɓiwu nanɗo hen faɗi foof aɗa yaha aɗa ƴewoyaa ɗeyɗo mi anda ummi mi anda mo wi jibinimo mi anda ko aysata hassatu sal mi anda ɗo rewata ñaso wodi sawru sohino woppuno ya yimɓe on noon on no mbaɗani ganda ummi e galla maɗa ya arrisade ekono baba ƴew jiɗɗo haalande toon affaire o ko misitu walla ko dañdi ɗum jirani kadi neɗɗo ɓenndotire ko yiɗi sarno ko ɓenndotire ko yiɗi saɗi fandinde hono heño hottinno heɓe ha ɓurta dimmi ko jewɗin pamodire kadi mi wona lundaji neɗɗo kala kaɗa waɗa bamde dinnat ɗum sinon ko sagam taw ene bamde kono noon jamane hande o sukaɓe ko kañumen dindi tan dindira kadi sa rok kam ɓi go kam hawone somi yiɗamo bonnat en tam kañum waridam somi yiɗamo mi halanta mon ha laaɓ o jaggani ɓernam ayiɗao on jinni a yiɗamo woni ko a yiɗamo min jiɗi soon jiɗimo ko mirdata ko min jogoto dokki kammo jinni yimɓe pamodiren hen ayi abdoulaye mi sikkuno mi dañi ɗono mi sikkuno an a jibinama e galle ha yalti a yehi sa arti mami noɗo piƴamen foof ngal ɓiyam arti kono gartirantami neɗɗo kay restat mo fonnodiri ɓi inde ande wona tan kono ɓiccuri tarde ɓiccuri no parlat eyyi min dam randi kam andi ladde kanko tawtmoda te ɓi cuurel sa reesi ɗum addantuma ko tampere anani sa reesi ɓi galo hay sinno nafanima kam ala an tampintama kono sa reesi ɓi cuuri tampinma tampina ganduɗa galle ma ala ko dañata ko dañɗa fof dañaɗo galle a galle mum ɗen ha ko ɓay leydi ɗo mbiɗi de mbiɗa jaɓoɗa eyyi bon ɗum leli mbiɗa jaɓoɗa ɗen leli andi gas yumma jaɓani ɗum jaɓata en mbawi ɓoydon hen min dewni ɗo ko andi sukaɓe hande mi boyi jam korko mbaɗɗa jam tan a seeni mawɗum an hannde yeeso ma gon leyde bere kirde ma hañ coko weeli weeli kam aɗa anndi sa yii yeeso mo gotan
aɗa anndi min mbiɗanaaki hannge Ablaye Diallo weltini kam haa to weltaare waawi hadde ko windanno e leetuuji ko noon o wiya Mourid Lehdine haa jooni ko heen hedditii kanko jooni noon min komi mettiino Allah a yiyaayam to wonaa wuppu yoɓaa min ngottotaako walla min mi liggoy min ngottotaako debbo noon woni mbaade mum tan koye jooni noon aan no jogorɗaa wadde Ibrahima wadde aan ka jogorɗo janfaade min tan korka ko ɗum woni miijo ma hankadi te aan aɗa anndi Ibrahima aduna o fof ene anndi hakkunde ma Ibrahima no wayi aduna o fof ene anndi Ibrahima ene yiɗma Ibrahima kala to min joddi ko haala ma tan haalata korka hannde korka janngo korka jamma korka ñalama korka jigiiɗo anani so yi so felliti wadde min ni noon tawa tan felliɗa ko janfaade min anndi ndekete ko jawdi resata debbo tawde noon ko ni a yiidema oɗo korka hanki hanki sababu nde oɗo ara yejjita mo gonnunɗa hanki e heccaangi anani mi anndi noon ndekete ko jawdi resata debbo aan oɗo ko jawdi nannduma heen kono wona jiɗi keccel aan mi sikkino aɗa yiɗimi kono aan ndeke a yiɗaani so yi min no gondirimi e yaayam no min mbay tampude ni so yi jogiiɗo jawɗo min ne resa kam aan ponnoɗa ko wallirde mi kono a fotaani bonnirde aan mi bonnitaani goppo anndi ko yidde mum te kalmi ko gonga ndax oɗo korko ko hanki hanki mbiɗaamo miijo noon hanki mo gonnduɗoɗa gila hanki e heccaangi jooni kay moɗon yah ñallene jam ala bisimillama fellitɗama jehen ala joono jooɗomi yaasma o fotaani bisma yaasma o mo aɗa anndi sinno bane gokko ne darino e leydi tawno tiwititiima affaire o ko ɓooy seyyal aduna hawdi mala pro ɗum noon kiiɗi so ari humete no wawi yaade kawruya hen oy wona soodi goro eyyi mi soodi d'accord so ari humete no wawi yaade kawruya hen alapro a jarama mi ala jonde noon so ala yeeku ɗo tan gonɗi alay sa ɓoy waawi ja hala kikiɗe tan min kaw d'accord jarama tobarkal merci jarama non jarade jarama fewi min de so neɗɗo dañaade ko weli ɗum tan dañata ko mide Ablaye mi noddimo ɗo heddinimi tan ko fiidamo batte ko haali aɗa anndi welanimi welanima welanimi kala ko welanima welanimi ni mi hulɓini mi furima mi waɗi hunde fof koɗo gootel tan dali aɗa ko yimi jooni gaccatmo yo yaha o yaada heen alpulare mbi kala ko koyngal dati artirde koye keppel jumu ko dañi hen fof wiyata o yiyaani jooni ka ay dewel dewel ɗum ndi maɓe konngumo hawa laaɓa hawa laaɓa hawa laaɓa hawa laaɓa hawa laaɓa oto dañi ɗumnomo hiilimo e galle a ko ɗum woni miijo ma wadde wolon gonndi ko mbiyannoɗa ko minen gonndi ko anima ko gonndi jooni noon haalam dutka e ndam tawde konngu jeyi poosno konngu ligguino ala fof woni miijo makko so wona yaade galle ɓe ngannduɗa ngala haydara ñaamaani njaraani ɓornaani oɗum woni miijo makko min ko jogiimi ko mbuuɗam yahata e mbuuɗu salla jeɓɓe eyi ko kalɗa ko gonga woto wat heen hay mbuuɗu wona noon wona noon mbiyete woto wat heen mbuuɗu ko ɓuri raɓɓi tan yo yaw yaade e debbo makko ɗomi jiɗi fof ɗu kuccu min mbuɗom yaade ɗum juulu yowo jaho jama yiɗa tardi jama to jooni o kanko o dañata konngude galle sa waɗanimo ɗo noon komi tinani nganndano mala nani haali moon juuli anndami fot warsi yaade nanda holno fotmi wonde quoi par ce que hay sowmi sakkano waaji o feeto na waaji o ko jawi ɗum quoi keccel na ko woni abda
jam towe korka an abdo hol an hol korka korka yehi wopi mo yehi laamu hol andi hol waji ante haaji ma ala korka yahani korka wayaade wopami korka min gondo ko min gondi ko duubi joyi korka fina tan wiyeno wopami sababu ne hollum gorko immo mi anda ko Espagne mi anda ko Côte d'Ivoire mi anda hol toomi ara wiyeno na rono korka na nawon mi natti wawde ñamde mi natti wawde yard ha yaltude mi yahay tilal mi natti dum waw wajjo kay ala ko wanma wanma kay ko korko korko goppu dama yihi laal mum ko won kay wanma ko rewi tam korko yihi woppima rewi am non njinmi ko ngara cakken fere quoi fere holden fere hol combatta holden fere ko di an kay yow mi noddani ma pour ya tagnam anani ko gondimi ko tan yonimi anani ko mbimami ko njinmi ko yow cakken fere jahante cerno wala min mi warto cerno abda debbo tan de jaran ma ala har cerno wa horo wiyam debbo na jaran ma ha cerno ana ran to tulni met korka anani ko mi ma ko yaw to tawi a feliti walu dem mballat to tawi a felitani ngopa ko min tan mi ya yaw tam hebani korka min mi warto nani ko mi ma ha jon to de buri mo non ko wadde mo bonu to ma wadde ni e mi borno to mi tam ya wadde mo bonu mi tam to mi mo do mi borno tuwam e ara njehen e sa kan ti wadde do kam min wa woppide non hafende wawa mi anda num ni mi anda ko Espagne naaji mi anda ko Côte d'Ivoire naaji kono maani ko minama ko min jinnum ni jowde fere fere biya ni mo ni jigi law no dum yaa fere kun jinnum jowde dan jogala ko mel tuggi tan koy faa mi ñew ha yetti neena mi babam dan dilay fo bi la ko ni sey be jaggal no gam ko bi gurgu lam yobi res dum dum moni ko min jidi mi hakilam de ki du an an jinmi hande an jinmi ha jam Allah waɗi noon dewgala ko min woni ɗum noon jinmi ko mballani kadi mbaɗidami ko ni tinnoɗa kala ko jiiɗa e galle ko mettuma e ko welma muña jagga jinnaɓam ɓe comme no jagguirɗa jinnaɗo ma woni pundodira e mabɓe kadi mballaɓe kala kono welaɓe mbaɗa ɗum kala kono mettaɓe ndentoɗa ko nden mballatami dokkami dowaɗe par ce que neɗɗo so yiiɗi habde ma an yiiɗa habde ma ko on kaɓata wona ɗum noon ɗum ñagoto mami kadi on haqqille ndimi rokkudema mi nani haalama debbo noon so resama foti tan ko muñde min noon mami caggal allah mana caggal maɓɓe kala koɓe mbawi wiide guila subaka ha kikiɗe ko ɗum mbaɗanɗe saabu noon jagguirmin nenam jibinɗen noon ko noon jaggirtu mbiyan foti korimenta amen hay soɓe ƴettima kam min mbiyata ha ko alɗa komi weltima hen ɗum noon mbeɗene ya galle ani min jooni mata nani eyy mi jaltan a e hoɗa yaha noon ndewa tan sukaɓe rewɓe ɓeeɗe no ala mi anne kayɗan mbiya neɗo wopata jomma ƴekkeso baɗanno mami ni yahani ƴewya hoɗi ƴewɓe nani ɗe eyi waɗini manam leloɗo eyi bisimilla assalamu aleykum aleykum salam yano mbaɗa sal maɗum sala gala waɗiaaai salam bisimilla hajuma go ɗiɗi tati nayyi joyyi layal badda dartiɗo ɗum ɗo de ko suka debbo go jimi ɗo suka debbo no wuddi waɗe ma no fewi omo tampinma no fewi omo hanma ɗanade no fewi kono laaɓi kono noon allah dimoto poɗɗarede tawi en nanniri so allah jaɓi ko woni cogluɗa ko ma allah hokki ɗum hay o suka ɗeɓe mo kalɗa wiyani woni ɗoygol kono min natti ñamde mi natti yalde mi natti ni annude holko jahanmi